Baaba, ko noon mawɓe mbiyatnoo de, wurti heewde fof rufat. Wallahi, Fatimata kalɗa ko fof ko goonga. Kono won kene ɓurta Fatimata taw rufaani, won ni ko rufat taw ɓurtaani. Donc ko goonga baaba. Tawde kadi won kono rufa ɓoftotaako. Wadde yo haaɗi haaɗa, haa to gure kaaɗi, gila ɓurtaani juuɗe. Eskey, wallahi ndaw goonga. Pulaar noon hino wiya, so neɗɗo waɗii mo ko boni walla so wii mo ko boni, woto mettin heen, sabu hoggo fof sokata lekki kaarki. Kadi mbiɗa yiɗi paama geɗe tati, tati, ɗi tati gonɗe aduna. Te geɗe tati gadane ɗe, so ɗe ɓenni ɗe ngartata. Ay ɗum woni saha, e haala, e fartaŋŋe. Ay saha, juutnude yalla wonaa ko yiɗaa. Kadi haal ko mbaawɗaa haaltude, sabu konngol ko ndiyam, so rufii ɓoftotaako. Kadi, woto welsindu haa ko weeɓnoo ɓoccita ma. Ay geɗe tati goɗɗe ɗe, eɗe mbaawi bonnude aade tawa tinaani. Ko fenaande, e mawnikinaare, e njamfa. Wonaa goonga fof haalee. Haalde kadi goonga sumata toni. Kadi mawnikiniiɗo ina wonkinoo ko wonaani, naamne ko jogaaki, dañi gacce tawa haanaani. Ay Fatimata, kala ko mofta ina nafa, aan aɗa anndi ɗum, gila e cuɗaari ma haa e kayitaaji njogiɗaa, kono haa heddi tikkere e njamfa. Ay geɗe tati keddiiɗe ɗe, woto welsindaade ɓoccita ma. Geɗe tati ɗe woni yaakaare, woni muñal, woni nuunɗal. Ay ko Allah jogii ko fof gasata. Fatimata, woto neɗɗo seere e yaakaraade Allah moƴƴere. Ay muñal woni coktirgal dame dañal. Kono mbiɗa sikki ɗum ɗo fof alaa e hakkille ma. Kono kadi ay nuunɗal, so neɗɗo nuunɗi, Allah wele geɗe mum. Yimɓe mbatto e mum daarorgal. Fatimata, wadde ari haa ɗo, tawi noon njiɗɗa ko suynude mette ma e sahaa gooto. Kala ko mbaɗaɗa a yoftoto ɗoon ɗoon. Kono de, nimsa ina waawi jolde. So tawi noon njiɗɗa ko wuurdude e ɓernde ɓuuɓnde, hakkille deeƴɗo, kala ko mbaɗaɗa yaafirto sabu Allah. Ay wonde tiiɗɗo, wonaa daraade hakkunde lamba tan heɓi fof mo liɓa. Woni wonde tiiɗɗo tan e wonde jaambaaro ko yaafaade ko waawnoo salaade rutto wonta jam. A yorde giti, nafi ko tenkere. Baaba, mi nani kaalɗa ko fof. Kadi ko mbiɗa ko kadi ko noon woori. Kono noon baaba, ko onon mawɓe de mbiyatnoo, neɗɗo no foti mantude yimɓe njoyo. Hol ɓeen yimɓe njoyo? Goƴaaɗo mo, woƴa goƴaaji ma. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, ñiŋoowo golle ma, reftin ma e laawol. Tati, oon mo jaɓataa woɗɗaade ma, saatu nde njiɗɗa ɓallo ma. Nayi, oon mo alaa ko yiɗi yiide so wonaa mooso ma walla jaleeɗe ma. Joyi, baaba, kaalanoowo mo goonga hay so no mettu ma. Kono noon, baaba, hannde so a hooliima neɗɗo, a humpitii ɗum geɗe ma fof, yaltirto ma ko ta sikkaano. Jamfo noon joli, kono ndiyam defi liingu, hoolaare eggi. Ɗum ko onon mawɓe mbii noon, baaba. Ɗee ɗe geɗe fof sifaaɗe ɗo, ɗeen hankadin, hay so no ngonnoo e Huseyni natti. Fatimata, haɗa anndi watte yofto tan ko baawaaɗo. Ay baawɗo, heewi tan ko yaafaade. Kono kadi waɗete tan yaafo yejjit tan ko neɗɗo ƴoƴƴo. Ay so neɗɗo yuwiima laɓi ɗemngal, yoftoro ɗum mooso. Ko ndeen joomum anndata ko waɗi ko feewaani. Ko goonga. Onon mawɓe kadi oɗon keewi wiide hello e hakkille ko joomum tan waawi yoftanaade ɗum hoore muɗum. So a fiyaama hello e hakkille, ko hakkille muñatnoo, hankadin hakkille o yehi. So memaama tan ko kañum muñatnoo, nan muñal ngal natti. Ko kaalɗaa ko fof mi nani, etee kadi mi faami. Kono noon baaba, jiɗɗo siforeede neɗɗo o, waɗat yeru laaɓtuɗo. Gila e nder ngonka mum, haa e haala mum, haa e yaadu mum. So tawii ɗee ɗoo geɗe nana e muɗum, on so sifaama neɗɗo ko neɗɗo. Ɗee ɗoo geɗe tati noon so manki e neɗɗo tan neɗɗaagal mum timmii. Kala hannde kono sifee ɗee ɗoo geɗe ɗe ngalaa e makko. Ɗum iwi hannde e makko. Ko ɗum waɗi mi waddi min ne ko mbaɗmi ko. Eskey Allah. Kono fof muñal waawi ɗum. Jooni mi nani haala ma. Kadi mi faami ko kaalɗaa ko. E oɗo sahaa jooni, miɗo jaggi haaju. Kono so Allahu Laamɗo haaji, ma en jokkit haala ka. Jooni kam aɗa anndi, no tawrunoɗaa mi naane ni, Bamma Samba arii ɗo. Te miɗen njogondiri haajuuji. E sahaa hannde mo ngonɗen o gila e jawkal kala no sarri ni e ko nanndi heen. So Allah jaɓi humpataama ko jogori aroyde yeeso ko. Ɗum noon Fatimata, tinoɗaa muñaa tiiɗa. Kono ɗo hankadi nde keɓɗaa ɗo, ko Pulaar wiyata ko, ndatta alaa ndaala woodaani, yahata arata. Ɗum noon yo Allah waɗ sutura.